Kongol woni laawol gadanol ko FEDAS rendinde leydi Mali, Burkina Faso e Niger joddi e nde CEDEAO ɗum ko hanki wonno e saha batu jagorde to Bamako. Nguɗo batu noon yuɓɓina koye gardagol ho radio jagorɗe leydi Mali hono Abdoulaye Maïga hawre ardiɓe diplomatie leyɗele tati Sahel ɗe e hoorejo gomu CEDEAO hono Oumar Aliou Touré ina mantiri mbayligu mawgu e nder ceergal diwal yankewal ngal e nder gonka jibru gueɗe politique e ngakkede kisal ngal ɗo kaldigal ina yakora ma uddit dame jorto muccugol luure hakkude CEDEAO e AES e nder yewtere hanki nde noon sengoji ɗiɗɗi kala ƴetti tongol ngol disnodiral ngal waɗi gam uddidde kaldigal hakkude FEDAS e CEDEAO ɓe kaali hen gueɗe tengtuɗe jowitiɗe e politique diplomatie e juɓɓule sariya kisal e ƴellitare faggudu kam e rendo gaga ɗum ni sengoji ɗiɗɗi ciftini kadi pellital ardiɓe leyɗele diwe ɗe ardinde nafoje dow rowre ɓesgu Afrique banggue hirnangue tawa kadi ina reena kisal mabɓe ko wayno ya garta yimɓe e jawdi mumen e dow wellitare kono noonne kadi sengoji ɗiɗɗi kolliti kulhuli mumen e gonka kisal ɓe nandiri ni ko ɓuuri yawde e yaccade gollodade gam sosde sarɗiji puɗɗi hutorede gam gollodiral moƴƴal e heɓade ceɓɓitagu ɓe kolliti ngal ɗo gosodiral gadnal ma jokku ni taw kadi ina ardini kala saaha nafoje ɓesgu Afrique banggue hirnangue.